Ɓutta. Ɓuttanalam fewu. Miɗo wondi ɗo e suka. Suka on ko leyɗe. No faami? Jooni noon min wondi ka suudu ɗon, ɗon anndi worɓe ɓen hannde. Ko si o wondi on gayni, si adima lanni e maɓɓe, ɓe bugo ma. Min noon naami on. Haray lanni. Min naami on, min luwendo sa, min ko ñaamo mi ɓilkitiri. Say fof ko nano ɓilkitiri, min ka ka ñaamo. Voilà. Min naɓa yaamin ɓaa. Mi faala yo joɗɗinana mo, haɓɓo mo haa yoora key. Haɓɓa noon la mo hara hay si min ni beebu, hay so o ɓuuƴaka beebe, o ɓeemoto haa ndiyam. Ko honno wiyetee? Ko Umar o innetee. Umar. Umar Bani. Salaam. Ɗo hooli on karmo koye. O no faala la yawaade, mais min o waata la yawaade. O taw min mi feƴƴiino ɓurɓe makko. Kanko noon. Su, su, su. Ca! Umar, Umar. Golle ma ɗe marsi, ɗo ko jeɗɗi yalti. Yo Allah. Si a waɗi haa timmi jeɗɗi, lanni ɗo golle ma ɗe marsi. Ko woni tun, a adday seeɗa, ñaam. No, kaka mo koy. Ɗum no hakkunde men, min miɗo addana on hara yo golla. Ella ala, ɗo duɗɗinantama, addu, waɗnan ɗum 2 millions. 2 millions. Ɓen ni yo 500 000 si marsi. Si golle ɗen moƴƴi, mi hokki on 500 ɗon. Hari on ittiray mo ko. Moƴƴi, wi moƴƴi. Si Allah jaɓi. Inni moƴƴi. Moƴƴi. Ino ko waɗata. Moƴƴi. Ino ko waɗata. Sa yehi suudu, min mi waɗay ko mi watta ko. Ko ko mi tindinta ma ɗo ko waɗoyta. Ƴetta wudere nde haddiɗa nde ñallal ngal peetu. A faami? Ara a defiri ɗum, a golliri ɗum ɗo ñallal ngal fof. Ko wari, ko naati lootagol. Ko landike ma addana salbeti o. Wawa si a falju ƴetta nde wudere ɗo naɓa, jonna. A faami? So ƴetti nde wudere ɗon, hay si o memundi tun, o innu ma na ɗum ɗo, haray ɓe tikinna. Faami ka? Si o memi tun wudere tun, haray gasi. Karamo ke min non problème on taw, himo andi mi defata. Awa janngo mi Awa defa. Defu. Si yo. Janngo ko mi yahata. Ita waawi convaincugol haa defa. Kadi mi jonnete goɗɗum e fof, yo o ñaama ɗum ɗon defa. Allah ma ka. Ñaami ɗum ɗon. Sa wi'i mo yo wonu ɗo haa weeta, o sottata. Karamo ko no woodi ko yeggitaali badeeɗo. Ɗum ɗo fof ko kadi. Nani? Ella ala karamo ko, ko ɗum mi faala. Ko fii ma. Si tawi ɗum ɗon fii ma. E ba Allah jaaraama. Karamo ko si ɗum ɗon marsi, min kadi mi hokki on 500 000. Nani? Eyo. Yo men naɓay ka suudu ɗo haa men mbaɗa. O wata la yawa. Ko fii no nayɗa moora ko? Mi anndaa ko woni moorike. Ga fof muusay. Damari sukoni, labaani damari sukoni, ko sa jaɓi mooro koy. Mi haɗɗam. Anndi ndiyam ñindirde ñaamde. Hannde mi yalda waɗi perruque, hannde mi yalda waɗi mèche. Ko wontuɗa o ko ɗum ɗon mi wawta woni. Ko ɗum woni. Adi je ko naturel to. En ji rewɓe goo ɗon seydi, sabu na rewɓe goo ɗum waawi mooraade mèche mi noma. Haray so yahay karamɓe naɓirta e hoore maɓɓe ɗen, tellement que ko orne tenti. Mais je t'ai jamais vu comme ça, hannde mi yalda waɗi mèche. Mi ɓen ɗo kay ko ɗum ɗon ɓe suɓi. Min kay ko ɗum ɗon mi suɓi. Voilà, ɗum mari éducation moƴƴo quoi, en fait. Hara rewɓe ɓen fof wayno wa ma. Hara no ɓurunta kasaji ɗum ko yaasi koy. Ɓe mbay tu rewɓe ɓen ɓe ukki mis no, piiji ɗi no metti si. Formation noon, woodire ɗum de ka suudu ɗo noon. Mi haalay dey. Allah ɗi debbo am min ko naturel. Woodi sen rewɓe ɓe mooro am, so yuffa koɗo. An ay koɗe, ay koɗe mi ala yiɗi tawata. Eɓe koɗe ɗon kay ko ɗum ɗon kay. E rewɓe waɗani koɗe, ko mooro so yuffa. Ay, min mi waɗay ɗum, no foti, no foti. Allah jaɓi, mi ala ko mi naani de goɗɗum ngo. Allah waɗi e siraaɓe am hooti. Na anndi ko ñama ko woni memminaade ka nder suudu ɗo, ñama ko noon. Ñama ko wulɗe kay. Ñama ko ma on taw mi sotta, mi yara mi sokka nder suudu ndun fof. Si maayaali. En naɓay haa ɓaaren nder ɗo. Piti e alaa, ɓe mi hersaynoo ɓen. Anndi goɗɗo si wulataa yo hersu, sumataa yo ɗe. Si Allah jaɓi, si mi maayaali. Ɓe mi hersata ɓen ngo yehi. Ɓe ɓe mi innata ɓen mi wulay, de mi hersay seeɗa. Ɓe yehi ka nder suudu ɗo, hannde kadi fijiri. Mo memmini lan taw mi ɓooroto woni si men daro, si men nanngodira. Si Yalla jaɓi nder ɗo, si goɗɗo ni ko bal, min on tigi accan o. Hannde non haɗen cokkini ka. Wallahi no yurmi, ko wi ko rewɓe ɓen fof ko rewɓe ko yawre woɓɓe. Anndi rewɓe ɓen, rewɓe debbo no toon, suddiiɗo no toon, rewindiiɗo kay no toon, oɗo noon ko rewindiiɗo ni. Ayi dongal yiite ko waɗi e hoore makko. Ko woni a o gayno o heɗitante kadi hoore makko. Ka. Goɗɗo jaabaaki mo. Siki anndi. Voilà. On répond toujours un imbécile par un coup de silence. Silence. A faamude. Si woɓɓe ɓen no yewtude, an ko ya fan ko acca mi wardanno ɓe haala. O woola o heɗito. Sikki de. Fek ko ni, he, alaa ko ɓuri sattude hurɗum ɗo. Goɗɗo ara haala, han o ronka, ƴetta énergie makko, bonna o ronka, goɗɗo ronka mo. Hay o mema ma, ronka mo jaabaade. Ye, awa hersa, hersa, woɓɓe sino hersa en. Non, min hannde kadi, hannde kay mi hollata on fii mira. Ko ni waɗi. So faala o ara o juru juru no haa o ronka. Acca o haala, ɓay ko journaliste. Woy o radio ko rara ko bonɗum ko. Mo haala tuni mo haala. Goɗɗo kalkilaama. Wala ɗi ko onon addi lan ɗo na kanko. Mi sikki de. Sa jaɓi, min se haɓi ko non ma haɓɓinama. Oɗo ko haalta terto mo haala. Hannde min problème on konno. Min fokkiti yalɓe kon. Hannde Tony en no mari match gala. Ah, ne. Ye, hannde noon min no ma ne. Hannde alhamdulillah fof no muɓɓondiri. Ɗum noon nan haalnaali. Bambe to min, bambe to ittande ma ka rond-point hannde min ma carnaval waɗa. Tony gooto? Subhanallah, hannde ne. Min, hannde problème on toon fof, min mi haalnino Tony. Ɓe mari piyo gootum ɗon weltaɗa. Kamɓe si ɓe organi match de gala, kere no heewi toon trop. Ɗi ko ɗum hannde ɗo yaade neema. Min la. Kono ɓay Allah waɗi ko jooni mi gayni lootogol may. Hono? Yaade. Jooɗi taw, jooɗi. Jooɗo. Jooɗo. Déjà taw a, depuis 5 minutes ɗen enen ɗiɗo. Ko ɗi mèches ɗiɗo taw, a ƴetti ɗi a changeɗa mèches. Combien de fois hiɗa ñaamude mbuuɗi coggu mèches? Haa hannde mbiyaa aɗa change ɗi mèches ɗiɗo. Rouge, noir, jaune, noir, jaune. Hannde on mbiyaa immi taw ka joɗɗaade. Immi ka joɗɗaade. Ko noir blanc. Non, na noir, fii noir. Min mi anndanaa ma couleurji mon ɗin goy ton. Min noon e waawataa yaade. Mi waawataa yaltude e goɗɗo ñande o ñande ɓe na ko mèches ɗi gooto ɗi. Jamais. Ko nan mi taara. Ara honno? Kere a waɗa tiggaare yaade. Awa, hannde noon a deeƴi ko yan. Hay ɗum ka salon ɗo. He, goɗɗo ma na ka jonti mo woni ɗo na ɗo mission mum ka salon. E wata go yadde, he. E wawata yadde. He, ay kam. Mi inni, mbiyan to moƴƴanana, en wawata yaade. Fiyon. Ko mi woni yaade ɗon hannde, tolki no heewi ɗon, alaa piiji ɗi alaa ɗon hannde. Ko bamɓe to, faru non mi wayi. Ko bamɓe to ko woni, ɗaye ɗo ɗi mèches ko ni ɓe wattama. Woodi min mi wulata ɗum. S'il te plaît. Dangay mi janngi. S'il te plaît. Ah, dido. S'il te plaît. Jentulan. S'il te plaît. Hannde on ko ɗum tun hannde yiɗi yaltugol. Eyo, ko woy. Oui, hannde. O woy de. Inno awa fala kala na ko. Mi innu ma haɗa programme toon goɗɗo woodi. Mi programme a goɗɗo. Hannde on ko min tun yaltugol. Awa, may yaade. E wata kadi yaade. O woy. E wata yaade. Ɗum ɗo watta. A sutti noon goy ɗum. A sutti ɗum nde ñande jemma kay ko ɗo change ɗa yaltuɗa ko artuɗa mi anndi yaari. Nde ñande kadi yinɗa haala yaade yange goreɓe ma ɓe mi annda ɓe min ye yaadu yinɗa o ko entre amin. Hannde noon siɗa faala a innay ko entre may ɓe yaade. Jooni o change ɗa ara. Mi ala change ade de ko ni yaade. Ko jooni jooni min kadi sen ya change. Mi change ke ɓay mi waɗi parfum. A yahata awa. Awa, awa, en fof min ni ma ya change, ni a change ta ko a yahata awa sakko. Accu o jikku ko fuɗɗiɗa ɗo. E yahata. Accu o jikku ko fuɗɗiɗa ɗo. Avant hari a ala e ɗum ɗo. Y avait rien de tout ça entre. Mais jooni a fuɗɗike ukkugol toon piiji kala ko mi waɗi c'est pas ça, kala ko mi waɗi c'est pas ça. Kono faala e mi waɗi. Ko ya change min ma, yo change ɗa, s'il te plaît, mi yiɗa dérangement. A faala mi waylo. Waylo. Ma no jooni waylo, waylo wonta demuɗo après nden a tawoya lan to, ma min mi tawoya ma toon. La inde ma, la innude ma, en yahata hannde ɗa force de situation. Goɗɗo si ni ma piiji goto to, an kadi ko a faam waɗa noon ka hakkille ma. Na ñande, ñande, ñande raaju ma. Yo dawa waylaade, wayli jooni ya Europe, ma ɗum yaha toon mi tawoya ma. Goto. Debbo gorko ko dugula. Ko mi wonda haalande ɗum. Kono mi hollete min ko nano mi ɗikkiti. Ɓe naɓa yaaɓa. Yow. Yow, a tawtay lan ka suudu ɗo. Si Allah jaɓi. Après l'école, c'est à la maison. Yo profite on arta tawa lan ka suudu.